الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe hal mustafa en jiɗi al mustafa sallallahu alayhi wa sallam. en garti en mbi hayyo julde, hayyo comci, hayyo jokkere enɗam, hayyo tufam, hayyo weldidde. ɗum ɗo ɓornama, ɗum ɗo ñamama, ɗum ɗo sakkama, yo Allah jaɓat en. heddi ko heddoro ko waɗira sabi Allah ko jokkere enɗam ɗum. lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. wona tebbuli ɗe, wona ƴiƴemeje ɗe, ko kulal Allah. en mbino julde ndeysan ko dewal Allah. on mbiyama hayyo bande men julɓe ndeysan en garte qissa siddiq jiɗɗo al mustafa sallallahu alaihi wa sallam. hade men yaade to aba bakri hande ko aljuma juulen e giɗo men al mustafa sallallahu alaihi wa sallam ko Allah yamiri. Allah juula e makko, malaikaje juula e makko, an juula e makko. sa juula e makko gotol Allah mantuma laabi sappo bandiraɓe julɓe ha tengte ñande aljuma. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. يا بوي بنم وي جنجني كم وي شرما وي المدما جنجنم صلاة النبي من لا جنجني صحابة جنجنم دم ديسان مي أورنا دم هونو كم ديسان مي أورنا هونو كم جول دين لا دو نيند الجمعة. أي نعم. هذا من يارد الصديق كعب ابن عجزة من يا رسول الله من غندي نمين شال من نرتما هل من جول دريما ويبين بيه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أنا ربي أنا فامني أمنت بخاري تنقل مكو وجناجي جيغم اتمتتي اتشابان اجوي اجيدي دي بندرابي سيلابي. أي نعم. إن بيتو صديق أبو بكر من قد داني أبو بكر كونتو الجنة. لا إله إلا الله محمد رسول. إن بينو أدمي دوفيس تو الجنة أبو بكر هنتيا. حديث رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. إن باوا سيتناد نتو الجنة إن باوا سيتناد نتو جينغول سونامو الله إن لا دوموم تشتني جينغول ولا الجنة. كو كورمي دن تشيرو من فوف ko korbiɗen gandu men fof e mba settana ɗum aljanna walla jeygol. neɗɗo watta bonande ha mbiya ko neɗɗo jeygol. sa wi kaari ko jeygol fayi Allah yafota ko ɗum. Allah wiya mi yaafima mom ko gollunɗa fo boni. wala hawla wala quwata illa billah. yo Allah rokken battane moƴƴe bandiraɓe julɓe. aynam nde Allah wi tabbat yada abi lahabin wa tab. gandana Abu Jahli o condamnama à mort ko jeygol fayi. fir'auna yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum an-nar. eɗen gandi fir'auna ko neɗɗo jeygol. annaru yu'raduna alayha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashad al-adhab. ɓeɗo Allah setti wi ko yimɓe jeygol. neɗɗo jaay a wawiɗo ko neɗɗo aljanna walla ko neɗɗo jeygol sona Allah setto. ɓeɗo ardiɓe ceerno Ousmane les premiers les élites Allah manti ɗumen a ñamtintaɓe. Siddiq yen, Ousmane yen, Aboubacry yen, Omar yen, Ali yen ñamtinan ɓeɗo nelaɗo yen ñantime mbala eɗen daɗa to jeygol bandiraɓe sehilaɓe. aynam ceerno Ousmane jangto aya o. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه بين أن فرق بين غبي قل بين غبي جودي بين غبي كان أكال سبي الله سبي لا إله إلا الله محمد رسول الله بينو كتب سبي لا إله إلا الله محمد رسول الله الله ولا ما بينو وي إن الأرب شغل ما بين نقول المجر جدا من إنسان دون الدم بين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أجي ترى طريق أبا بكر طريق أبي بكر طريق عثمان طريق علي طريق زبير إنهم بيرين يمشن بندرا بالسيلة بينام نلا صلى الله عليه وسلم حديث عباد المسارية نلا صلى الله عليه وسلم ديسان أولي بخطبة gila mabbe beddi konde berde ndeysan leppidi bandirabe sehilabe gorko wi ya rasulullah o do wajude ille ko waju baynido ka baynido tan ndeysan ayi ada wajo min yomin topir yomin nante diina ma horo min baylu o yimbe de wasiyone hulde Allah kede ko nelaado wi be de wasiyone hulde Allah hayso lamdo jiyaado non lambina on doftodemo hayso ko habasi doftodemo o yi e mon gordo fof ma ayi ndeysan leñolam ma ser o yi ndente do fof e gede kewnade e diine ndente de gede kewnade e diine kala ko kewna e diine ko wonani diinam ko majjere bandirabe sehilabe la ilaha illa Allah o yi son jiidum do son tawama de do son tawama o do bida son tawama dum do ko kewna namtude e sunnam e sunnatu khulafa ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman Ali namtude hen ngatire dum muynirde mon bandirabe sehilabe hadith rawahu Tirmidhi tongode makko ujunaaji temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom nelaɗo yen ŋattir ɗum diine men sabu sa wayli nguur sa wayli diine o a jaɓantake man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fo radner rew Allah duuɓi capan jeegom omon ñukla o dottana ɗum ɗo o rokka ɗum ɗo o wiya ɗum ɗo ɓuuri ɗum ɗo ko andi ko nelaɗo addi ko ɓuuri ko Allah yamiri ko goppa ɗum nangga ɗum ɗo duttoɗa e Allah zéro bandiraɓe sehilaɓe wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalna haba an manthura mo rewani al Mustafa golle mum jaɓetake bandiraɓe sehilaɓe dewal Allah jaɓate ko jom wona juulɗo ndeysan reway sunna woni aswabuhu mbaɗa hen ikhlas taw ko sabi Allah mbaɗirɗen yo Allah rokkin ikhlas wama umiru illa liyabudu llah mukhlisin lahu ddin en mbino Abu Bakr gila ñande o wi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah o fayi jungo makko e jungo nelaɗo o woni ligganade oɗo diine ndeysan ɗum woni Allah wi wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin ɓuri moƴƴude konngol fof nodduɗo fof ko biɗo noddude lawol Allah e sirat Allah pocciɗo o wi koye julɓe jeeyami Abu Bakr ko noon waɗi ndeysan Abu Bakr ko dañi ko wona hewde darde wona hewde korka ala ko imanagal makko diine jaranimo fittanu makko jaranimo ƴiƴam makko jaranimo jawdi makko o waɗi hen galle makko o waɗi hen waktu makko o woni jiyaɗo Allah al Mustafa ko dañi ko wona to jibina to askoro ala wala Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ko Muhammadur Rasulullah ngare paamen ɗo mo golle mum lelni asko mum yawnata bandiraɓe sehilaɓe ko kulal Allah ala mo jiidi qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ɓi Abu Jahl woni pellanowo diine o bandiraɓe sehilaɓe ɓi annabi Nuh ko ɓi annabi kono noon jiidigal makko e annabi nafanimo sabu o rewani Allah ala mo jiiɗi bandiraɓe sehilaɓe on ɗon biyaɗo noon hoto suno Allah mantimo e dow asaman ngare ɗoftoɗen ñamtinen ɓeɗo suɓaɓe bandiraɓe sehilaɓe Allah suɓiɓe aynam la tahzan inna allaha ma'ana idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana mbiɗa Allah wondi koye Siddiq Abu Bakr mo godda ene wondi al Mustafa Allah wiibe horobe cuuno ndeysan bandirabe sehilabe odo ene foti yidede ene foti nyamtinede bandirabe sehilabe aynam ngare nyamtinen be do yibbe yidabe bandirabe sehilabe aynam Abu Bakr Siddiq e pewal makko e yidde woni la sallallahu alaihi wasallam mi ya yeso hade makko fert hade fert ba makko ari galle mabbe wi Asma bammon kam jawdi mum do to woni wonko oppani on o wi aha o oppani men kalis ha heewi mem do baba ko gumdo won o wi mem do jungo ma o memi bor o yi alhamdulillah o ƴettan diine kalis makko fu o waddum e diine o desi bonnude kalis makko o bonani kalis makko o waddum ko e diine ndeke hay mbuudo o piradi be o oppiri be Allah e nela dum bandirabe sehilabe ayna bandirabe sehil Ubay ibn Ka'ab nela dum ya Ubay jangu suratul bayyina
Allah wi yomi jangina suratul bayt o ya rasulullah Allah inni kam o aha o bayi wi abubakar Allah inni dum Allah inni bi mo sahibi bi sahil al mustafa sallallahu alaihi wasallam e odo cubado odo mo Allah manti ngare jiden be do bandirabe sahilabe nam Abdullah ibn Mas'ud o umuni gaynako nelado en wonde holon o wonde sahil makko ko qissa sahil makko kaletan Abubakar Siddiq o wi nelado wi mo an gaynako ala don bewa min bira dum dokka min kosam o wi mbe joge kosam kay kono ko mi desndado Abdullah ibn Mas'ud en woni cukalel o wi ko mi desndado mi waro kude na kosam janandam nelado wi mo bewa ala do walla mbalu ganduda hay ndamdi leldake mum walla meeda jibinde beewa walla mbaalu meeda jibinde dokka min bira dum beewa meeda jibinde mbaalu meewa jibinde dokka min o ngaddan mom mi mbaalu meeda jibinde walla beewa meeda jibinde nelaado sallallahu alaihi wasallam juude makko teddude de o wade endu mbaalu kosam wona yuppade Abubakar addi hayre be biri be jeri sallallahu alaihi wasallam yari Abubakar yari Abdullah ibn Mas'ud hawa dum o wi a janginta kam o wi barakallahu fik innaka ghulamun muallam daysan sallallahu alaihi wasallam o wi endu ruttono mbanoda endu rutti natti wadde kosam odon gadi hol jardo yari ko al mustafa yari ko Abubakar jardo e mustafa o danude mustafa dam do kosam birdam e mbaalu ganduda meeda hajibinde odo o mo wadi barke dan no kosam barkindam Abubakar yari hen al mustafa yari mon sa yari kosam biya alhamdulillah allahumma barik lana fi ma razaqtana wa zidna min aw warzuqna khayran minhu ayna sayri kosam ko biya Ceerno Usman allahumma barik lana fi ma razaqtana wa zidna minhu la ilaha illa Allah beydu min kosam rawal Bukhari tongodo temedere e sappo e didi odo woni as-siddiq mantade do asaman bandirabe sehilab woni yimbe non e be penato Allah be pena habe binde to Allah fenobe ben yobe Allah wi taw Allah wiyani be wala hawla wala quwwata illa billah Abdullah ibn Mas'ud odo gayna ko ndeysan nelaado yuma ka gandinado o yimi jangi cimoje capande jiididi o huno ko nelaado lofram beedo biiden yen nyamtin as-siddiq wa faruq wa ali wa Abdullah ibn Mas'ud ndeni Qur'an ndeysan o huno ko nelaado lofru Abdullah odo e kaliteji makko nelaado wi kala jiddo jangude Qur'an no jippori ni yo jangde ibn Mas'ud bandirabe sehilab nyande dargi non hay jom gonga ma namjete gonga mum bandirabe sehilab la ilaha illallah pendo to nelaado non pendo to Allah non ko jugor wadde o hoyne e yeso yimbe bandirabe sehilab enam ليسأل الصادقين عن صدقهم لا إله إلا الله محمد رسول الله نرى صلى الله عليه وسلم on biido mi wi taw wiyaade on takkude mi fenande on biido mi taw mi wiyaade yo job jonde makko to jeygol en ji e korka ka en ji e balde sappo juule de no foti hadisaji nan den di ganda cellani juuluji temder juuluji sappo janga bul Allah laabi sappo ji janga bul Allah laabi nay laabi jeego ala fudo hadis ari e ko gandumi e ko sernabe en jangidi min do nelaado wi e juulu ngotor pirloda hen qul Allah laabi sappo ji wala ayatul kursi laabi ji nelaado wi so mi anyano so wonana ha tampon mami yamirro kallenen calligino yon cioccio hay cioccorgal o yida tampenen o halakal mutanabbi'un ben exagero be diine be paw yimbe e korke e taske e ko wana taske e ko haran e ganda Allah yamirani ko be halkibe bandirabe seylabti nyande darge be noddo e yeso yimbe fuf be koyne e nam فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين أي يسي أدنفو مليون عجيب جومم هين بندراء بسيل لا إله إلا الله نيان دارجنون غفو ما نامدر غوغم الله سبحانه وتعالى كان بجنتي قال الله لا إله إلا الله قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله ونجرم يبي فون ندرو يسوع الله هاي كور بون أكتمشي
wona adama wona hawwa wona ibrahima itto ɓorna comci yimɓe ne dari yummiraɓe baɓiraɓe seeɗa waliyaɓe yummina aicha ya rasulallah goto fof ne ƴeewa goɗɗo o hay goto bonnaka comci o wi aicha ñanden goto fof woƴa ko hoore mum goto fof woƴa ko hoore mum gaare goƴeɗen koye men nela sallah wi ene jeeya e moƴƴude diine neɗɗo toppira ɗum haaji mum kala ko kalɗen koko winda kala ko ŋoɓɗen koko winda ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun adid kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun malaikaji tedduɗe eɓen ƴeewa en eɓen jiya en gaare kersen Allah gaare kulen Allah kala ko kalɗen windama kala ko kalɗen windama koko winda to deftere to woni jomum wiya mali hada alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa honde deftere kam windi hunde fof kala ko kalmi kala ko ngajornomi kala ko pijanno fof windama ahsahu llah wa nasuh wala hawla wala quwwata illa billah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين